haam ñuko sa daati ɗum ɗo ataƴe sa yaltiddade ma taƴi ɗum de gontingal ɗum e waɗɗuma ko ɗon jofata min ne ko mata ko gandumo on jogi heftade min kono yo Allah yoɓɓon moƴƴere wota Allah soyni jikki men e jamma o wota Allah soyni jikki mon e amen ceernam Abdoulaye Seydi Ba jaafoɗani ndimno wadde goto par goto kono jamma o woɗɗoyi kenen dañi koɗo tedduɗo ene foti ƴettude hen konngol e ko kalɗon ko ceerno Seydi Diaw ceerno Sall ono fof jaafoɗon hen ceerno Diaty Salif salmini on mi juurima on dendagal ɓesgu Mboya salminama juurama mbiɗon yen jewtu hunde e ndewagu darde debbo e rendo ngo darde sagata e rendo ngo te paame ko ɓeeɗo ɗiɗum goni rendo ay ko wiyete rendo ko ko mahoto ko yimɓe ɗiɗo koye debbo e gorko rendo mahoto ko yimɓe ɗiɗo koye debbo e gorko rendo mahi sariya yimɓe ɗiɗo noon sariya yimɓe ɗiɗo so goɗɗo yante maɓɓe ɓe goni tata woni ɓiɗɗo tan sariya o eggat gattawde sariya yimɓe ɗiɗo won soko sariya yimɓe tata sariya yimɓe ɗiɗo ɗiɗo ko kamɓe nden tata gona rendo asman e leydi Allah wi wa kanata rattaka fa asman e leydi ko bul goto won ko min hoɗɗi ɗum Allah wal yaari dow woni asman alamu ulli mahi hen leydi ngal lefti woni alamu sufli mahi hen woni debbo e gorko woni jamma e ñalawma womin kulli shay'in khalaqana kala ko tagni mbanmi hen ko dewel e gorel ko peer wadde ka tab kawul wonata hakkude ɓe ɗiɗo e ñanden e émission men mi wino debbo o ɓurani gorko gorko o ɓurani debbo ko tak kawul woni hakkude mabɓe hole mabɓe ɓuri e mabɓe ko baɗɗo ko Allah wi ko walleyli iza yaghshi ko rewni hen idata wa ma khalaqa dhakara inna shaykum la shatta yowno Allah udditiri nde ɗo simmode teddude o wondiri jamma so hippi e kippale muɗum hay sa yaltini jungo ma ayyata mo hulani jamma e najore mum e kippoji mum Imam Ali wi woto ɗon ko gollude kalka welma o wondiri ñalawma so tawi holli jaldeedi muɗum ha itere wawi yiide baamon ko yiyata ko nayi gueɗe nayi mbiyata hen gueɗel gotel hollat ko annoraji ko nayi hen annore wotere hollat kono yiyata annore ɗimmire nde ede yiya kono ma dañi ɗo tuugi ndi yiyata ko wirni ndi yetten ko feeñi temane dañi ɓinde tuugi annore ɗimmire nde tataɓire nde nden ene yiya ko wirni e ko feeñi kono yiyata ko woodani kono kala ko woodi ene yiya sawa ene dari yeeso ma aɗa hucciti hen wo allahumma koko wirni ma kono ene wawi yiide ɗum kayre nde ƴuncan ma ɗum jiima hen annore nayi ɓiri nde noon ndeni yiyata koko woodi e ko woodani ko feeñi e ko suuɗi yiya ɗum fi anin rahim koyi ko annore hollore kono yiyata ko nañi e masadiɓuji nuur lewru naati hen koode naati hen ampoule o naati hen kala ko won masadiɓu nuur ene ɓuuri yaajde en annore sa wiye pulaar mbiyata ko annore kono konngol andi konngol ko gendu kaawel konngol ko gendu kaawel pour
ko mahi ko ga e ngandima ndi aɗa yiɗi neldude ɗum neɗɗo o kutorɗa ngel ɗon kon ɗon ngendu ka won pour neɗɗo o mbawon famodirde ma silan sa yiɗi ñamde sa yi rokkam mi ñaama tan wonko dogata jihnu makko directement ko ɗum o addunoytoma ɗum ɗon e ko kalɗa ko inde majjum ko addatoma ko zati wonata ñaama saɗa ɗon ɗi sa ƴeewi mo ƴeewimama hayta wattantama sa hayta wattata kono sa wi rokkam ndiyam ay ko gendu kaawil ko gendu kaawil haajuma no humtiri sa yim rokkam ndiyam tan o ummoto addoye huunde wootere o joƴƴin ɗum yeeso ma walla tottuma tan ngooɓa ceera e caɗeɗe gondurɗa ɗe wadde nuuru masa jiɓude mum koko jaaji kono noon hay naange ene hedde wonte nuuru so tawi naange ene lutti tude ko tottanno ko masalan lampe oɗo ko nuuru o naati hen joni kono so yan konta tay o ñifi tan ona tewdi nuuru kono nuuru ne hedde wonde nuuru ɗum noon konngol ngol ɓuri yaadi e mana o konngol ngol ɓuri yaadi e manaji manaji ne mbawi limtide ala kulli haalin annore adan ndew ko lumiére tan naange en lewru en koode en hollata komo yiyata kono hollata annore ɗimmiri nde ko itere so itere ma feerti yo won ko teskini ƴeew yeeso ma wonko tindinta sa yama ƴeew yeeso ma wonko firtata nanoɓe pulaar ɓe sa yama ƴeew yeeso ma wonko firtata alaji mamma seydi wi neɗɗo koɗo kucciɗɗa koccata koɗo kucciɗɗa koccata ngo pulaar mbe sikka ha nanoɓe pulaar ɓe nani ɗum ɗon noon itere ene yiya kono ma dañi ɗo tuugi so nange ala lampaji ñifi ay hunde yaltari sa yetti jungo ma yiya ko ma dañi ɗo tuugi nde yiya kono ene yiya noon annore ɗimmire nde ko annore haqqille ko ɗon parɗen débat o yettoyta hen annore haqqille no huncan ma ko woni o to banggue ɗo ɗo gonɗen ɗo joni goto men fof ne yiya galle mum goto men fof ne yiya ko anduno ko yeeso ma ɗo aɗa wawi ɗum portirde aɗa wawi ɗum sifade wonani ɗo yeeso ma ko haqqille ma jirata ɗum nde woni annore neɗɗo tataɓire nde koye nde tohluɗen yewtude ko nde feññinta hakkude debbo e gorko ko nde feññinta maqama neɗɗo annore nayi ɗiɗi nde noon ko allahu nuru samawati wal ard ay allah de konko woni nuru sama wona mo nawirude ko nuru samawati wal ard nde ɗo annore kañum ko fi anin wahi nde yirata ɓok ɗo woni ɗo e ko wonani ɗo ko woodi ko e ko woodani ko omo yiya taw ko yiyete woodani omo teelɗi te o yeewaka omo dilla omo golla taw kutorɗe tawaka kala ko wona konko sene golla ma dille mbaɗa saɗa rema ko ma dilla saɗa yaha ko ma dilla saɗa lelo ko ma dilla saɗa jooɗo ko ma dilla kala kaɗa gayna ko ma dille tawe allah noon gaynum gaynata golle taw dille gondani hen ko wona konko ko kala ka ena waɗa hunde ko ma kaɓirɗe tawe ɗo ɗo gonɗen ɗo pour nandirma micro ara pour jiidiren ko ma lampaji nga pour jaren ko ma kollode ara pour jehen ko ma otoji tawe kala ko neɗɗo ena waɗa ko ma kutorgal tawe konko noon oɗon hunde taw kutorɗe tawaka subhanahu wa taala subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun walhamdulillahi rabbil alamin kono noon bandiraɓe ɓe mbi rewɓe ɓe ɓe jingini on ɓe ndewi yidde weltinde on haɓe jingini on ga ɓe mbini ko ɗum ɓuuri worɓe ɓe marsukoɗa min jogo jabtuɗo abada min jaɓata ɗum ko gongo alam battidiɗo mo neɗɗo rewata pour ara e alamu duniya koye debbo alam battidiɗo gila ummi en to alam irada habda eɗen tello ɗawsu nusul eɗen tello ha keɗɗen alamu duniya alama battidiɗo pour o naata alamu duniya ko rahima ko ranga debbo ko gonga min jaɓi ɗum te kayisa mawɗo nan ɗon rahima ko kongu
karfeje tati ndendi ɗon kanje fof kadi arrahman arrahim arrahmat ɗeɗo ndendi ɗon woni karfe tati mahiɗo ɗon ɗe woni rahima ɗo ranga ɗo mbus tuwal ɗo ɓiɗɗo wonata ɗo usine mo neɗɗo fewndete o Allah wi ɗon ene tiiɗi Allah wi ɗon ene hiɓini nguuro makko e ñamdu makko e yardu makko ene tawma ɗon ko alda e dillude omo foofa omo humto haaju ko alda e dillude goɗɗo wino Ababakar Siddiq pour mi naata diine o kaalane kam no neɗɗo wondirta aljanna ene ñaama ene yarate duus ala tawa duus ala toon dokke kam misal mum ɗo e aduna mbiɗon aljanna ɓuɗufa ha daniya aɗa dari aɗa heɓa aɗa leli aɗa heɓa aɗa jooɗi lowgo ala galle ma ala geɗuɗo o wiya ha o wi diwal ma nawma dow ngelowgo o wi ala o wi sa yiɗi wadde no mbatta o wi bo dusoto mi waɗɗo e dow mabɓe ko haftodere o wi ɗum ɓuɗufa ha daniya so ɗi naata sa wawa baka haldide ɗum kono l'islam koko sinsiriɗi koko latti e geɗe muɗum ene liggotto kono oɗo alam wattidi kono neɗɗo gilo o natti wonde neɗɗo ɓakkere o wonti nuɗɗo fa ɗum woni alamu zarra o resda koye keeceje worɓe debbo yo gorko yo woni koye keeti gorko no foti duuɓi min ndondi yimɓe ottani madda muccaka leydi muccaka guerte caaf ƴeewaka no foti duuɓi kono nde waɗa transfert nde nuɗɗo fo umme keeti baabo o ari ga e debbo tan nde dañata 120 jours tan ko tuutaɗe jamma e ñalawma 120 jours tan lebbi nayi tuutaɗe jamma e ñalawma woy yeeru yo maddoya coodi yemo pom coodi yemo naggam littene ngara banque yo banque hande ko ga musata janggo ko mamɗo ɗo permanent tenen tan e nder 4 mois no foti duuɓi min ndondi ɗum no foti duuɓi min jaɓani ɓuren ha min jaɓani kono noon ala kulli haalin amin beltono on saabu almuɓɓe ɓe minen almuɓe guila Fuuta ha ɗo yimɓe ko bravo rewɓe ɓe so hirde weli ko rewɓe ay tabal ngal ɗo gilon jooɗiɗen ɗo min yiyani humbi ɗo no fayi toon koto o tan ummoto so wona Ceerno Salif tan goto e Ceerno Moustapha ko heddi ko fof to ummoto ina arantello teɓɓe kaaɗani ɗon so ɓe ngari ni joni jiya ɓe gadda guddi mabɓe ɓe gadda musulaji mabɓe ɓe gadda fof ene rem goyi ɗen kirɗe so ɓe gayni julde kalis tan ko guddi ndewatede guddi ndewatede kono caaya e wirde aɗa ɗum yide caaya de meɗa arde ɗo walla muɗɗima bon meɗi durede caaya laafane abada kono ala kulli haalin hakkude gorko e debbo mbatta ila ko tappamno ko timmodiral ay ñalawma won himmeji ɗe ñalawma ɗaɓɓiti neɗɗo waɗoy ko gollata ñalawma ko wona ɗum o gollata jamma ene jogui himmeji muɗum ƴeew Allah addi ɗum udditi ɗum nde simore tan o rewni hen debbo e gorko o gayni kadi o wi inna sayikum la sata ɗum woni jawabul qasamo jawab qasamo ko inna sayikum la sata ko debbo ɗo darotoɗo wiye eskey wona ɗon gorko daroto wiye eskey inna sayikum la satta yo gorko heede ƴaggo yo gorko heede raddoyde yo gorko heede e maaje galle yo hettu e geɗe tiɗɗe bowaliyankoji ɗi kono noon debbo o yo hettu e geɗe dariyankoji ɗi nehde sukaɓe ko hen jeeya moƴƴinde suudu ndu ko hen jeeya ɗo noon ko heewi ne nder ɗon ɗum kono rewɓe kaldeten sa woni faɗo walla woni tappi e yeeso joom galle ma nani noon ay o wi ko Ceerno Diop haalinani rewɓe annabi neɗɗo Allah wiɓe tewi jiɗɗon pour aduna ngare mi dakmito on mi rokka on hunde jahon kuccon e aduna joni holko woni aduna ɗon woni namdal ngal holko woni aduna holko woni
aduna mbele ko ñantade ala mbele ko labde de ala mbele ko welte haala ala ɗum fof wona aduna woni kala ko ene hatma wadde ko Allah yinoma ya wat ko ɗum woni aduna ay kala kala doga hakkude ma e wadde yimorode Allah ɗum woni aduna ay hakkude ma e joom galle ma ko Allah wi ya ɓofta joom galle o Allah wi ko ya won less jimade joom galle o Allah wi ko ya weltingo konko joom galle o ko ɗum woni dawruma e rendo ngo mbaɗa feere so uuri yo siftore so yooɗi yo siftore so nanɗe ɗe beeli yo siftore so yi ñamde welɗo yo siftore ɗum ko an debbo hetti hen galle laaɓɗo sukaɓe laaɓɓe needi hakkude ma e sukaɓe ɓe te ɗo mbatton on rewɓe haqqille e needi ndi no feewi ay cukalel ɓiye so waɗi ko fewani saɗa fiya ɗum wata bettat ɗum gono rewɓe ko jeeyi ɗum saɗa fiya ɓiye taw ne waɗi ko fewani wata bettat ɗum cukalel ngel dañani duuɓi tan kewɗi seeɗa kala ka waɗi ko fewani hollu ɗum ha yiya walla kaala ha nana ha yiya lootolngol anda ka piyow ɗum pourta fiide ɗum suno wala no mbatten ni enen nanngam tan hello milet gotol cukalel ngel ayi ko waɗata haqqille ene enregistre ko so tawi coordinateur wiyeteka ramuji ɗi ramuji gonɗoji e neɗɗo ha mbaɗa enregistré ɗi cukalel jogui ko 2 ram so dañi duuɓi jeeɗiɗi ko ramuji ɗi ɗo waɗante hawran duuɓi sappo e nayyi kala ko jangi omo wawa kala ko wawi omo reena kala ko reeni ko heno maydata noon ramuji ɗi nan ɗon en timmi o noon sa bettiɗo tan a wi ɗum hello pat gotol o ruttitto ko 0 ɗum ono rewɓe paamon ɗum o anda ko fiira cukalel reeno hulɓinta ɗum cukalel hulɓintade ɗum kadi on fof kono rewɓe cukalel saɗa fiya ɗum yo timto yiya lootol ngol haqqille wone liggade ene jaɓɓo lootol ngol ene jaɓɓo musallo kono hello pat gotol ko 0 aje hewɓe ɓiɓɓe men gonti ɓoccode cikki koko ligga taw liggaka ko needi maɓɓe wayi noon ko neediji ɗi mbayi noon ɗum on rewɓe mbattone ɗum haqqillaji no feewi to banggue sukaɓeɓe so ɗon ɓennama sukaɓe so ɓenni tan en jiya résultat moƴƴo Cheikh Oumar wi e nder rima o wi paame sirruji tati heɓat ɗum tan ko golle saɗa yiɗi dadde tan sukaɓe ma daɗa won leeso joom galle ma saɗa yiɗi sukaɓe ma daɗa woto wonde gorko ma ko ɓoccode ay ɓoccnogagal mokam yo ɓurane woni yagal kaarigal ko konko Allah wadduma hetto joom galle ma yo miskinagal mo ngal yondinoy ɗum muñanamo ko ɗum tagatma jibinde ko daɗata geƴƴiraɗe muɗum goo Cheikh Oumar wi barke tetata ɗum e baaba ko yummo ɗigguɗo en nani walla nanani kono noon guilanaro men galle ma o bone fihi ndeweyam min kay mi ƴamanomo to mi ƴamanoma ga ɓe mbinomi ni ɓe mbinomi na ɗum ɗo haydara sowona kiitana ɓeydo ko oɗo Allah wadduma jakko o Allah wadduma liggoɗa liggey moƴƴo suka keɓa résultat moƴƴi sukaɓe maɗa ɗum de Cheikh Oumar jangguini o wi hakkude almude e ceerno wona wonde ceerno yiɗma walla yiɗanima an yiɗ ceerno ma tan kiɓɓana ceerno gongo e gongo o wi ko ɗum jasbata siwli ceerno ɗin tello e ma hakkude ɓiɗɗo e baaba e kazalika ɓiɗɗo yo jaɓ jibinede Allah koko tindiri men ɓurano ha laaɓi Ibrahim nabillahi Ibrahima alayhi salam Ismail alayhi salam enena Hajara ɗum ɗo woni fani ndo konko baaba galle o ko feɗɗiti siinude yemirore Allah de beele debbo lundimomo hen debbo lundaki men wonena Hajara beele ɓiɗɗo lundimomo hen ɓiɗɗo lundaki mo hen woni Ismail alayhi salam ɗum ɗo woni fani gande ko ɗum ɗo woni fani ɗum ɗo so feewi tan aduna o feewi so ɗo ngakki aduna o koko ngakkata koko yara caggal mbatten e ɗum haqqillaji enen noon sagataɓe ɓe ko toon uddiratimi haalam sagataɓe ɓe tinnuɗe
eɗen gonde kareji tati geeruji tati eɗen kaɓa baboyen kaɓien ha maayi goppi ɗo nan ɗo heddi gasani tawa hay enen hay keɗɗo maayi tan keddoɗen ɗo taw ɗum gasani tawa kono hay goto wota lelo wiye wonde haɓoytake geeruji tati guerre basal guerre kontor basal guerre kontor majjere guerre kontor ñabbuuji ɗiɗo tati nana kaɓe gila ha ɓoɗɗo gonɗen en cuwa gañude en cuwa folde taw safaro moƴƴo ala e leyɗele meɗen neɗɗo fof kono fiya ndu wullata kono ɗo e sénégal kalaten kono ɗum ne mimi afrique fof safaro moƴƴo en ngala ɗum hay sa woni galle ma hoore ma ne feƴƴito lelaɗa ɗon aɗa yara ko mbiyata hoji kom paracétamol aɗa andi ni ko lahara woni jande ma kono ɓuranma yaade hôpital sokono andi sa yi ton ko tawata ɗon safara moƴƴo ala njuruma ala toon woyi heegi liggey ala dañal ala cellal ala France waɗi feere ha kala ujunere daña chirurgien goto mi haalan tokosɓe kala ujunere e leydi ndi neɗɗo ene mbawi dañde chirurgien goto probléme waɗe leydi e tuttude eɓe jogani ɗum kaɓirɗe kono enen ɗo leydi ndi fo haade hawri sa ƴeewi ujunaji sappo nden ɗo chirurgien goto gandal eɗen kaɓe on refi gasani tawa eɗen jogui probléme sécurité ɗo gonɗen ɗo eɗen jaaha kono hay goto wonani e sécurité kono ko yittata ɗum gandal plus liggey égal needi égal réussirement ɗum ittata ɗum gandal plus liggey plus needi égal réussirement e yarde yeeso e leydi banni état mo ganduɗa ko tilɗo eɗen jogui probléme hay sécurité ɗo gonɗen ɗo joni ɗo gonɗen ɗo bone wawi kewɗo ɗo wota lawat ɗasama kono noon ɗo so hunde kewi ɗo hay dara en joguitinaki ɗum ko gonɗen ɗo ɗum ko caɗele leydi meɗen hoto yiwata koye gandal rewete ɗiɗi tati caɗele sécurité ɗe ayi joni France Thierno Diaw onon kam son jii policier mbiton ko mbiyataka malam soko sa yi policier aɗa andi aɗani sécurité kono enen ɗo leydi mini sa yi policier tan koye danger gonɗa oɗon jiyani ɗum sa yi policier tan koye danger gonɗa imma bonene waɗi omo ari to bonene hulti imma aɗa dogno oriel ma koto ma o yuulo e ma dépasse ko ɗum woni leydi he eɗen jogui probléme sécurité eɗen jogui probléme nguura ko ittata ɗum ko gandal e liggey kono probléme nguura eɗen gondi hen remru ndu no foti waade ni wayade noon kono haɗani ɗon hay ko guurten ko ñamaten ko cellal ala hen weeyo nguurɗa ngo sellani ko ñamata ko sellani ɗum ɗo pilis ɗum ɗa égal yaade lakara joni joni ɗum kadi ko caɗele meɗen e yo Allah ittanen ɗum ɗo foof noon guerre goɗɗo o ko guerre holɗum dañal wadde ko ɗo kakreɗen dañal no foti yimɓe maayi e geeji taw gaddi ko dañal wonnoɓe ɗo aɗa woni e galle a firtani haydara sa yeeyi a heɓata sa ñandima a heɓata a watti wiide ka ɓoccode galle rewata tan ko ullade e geeji so Allah yettinoyimo yo Allah yettinoy wojjani de ɗum jeeyiɗa kono so tawi ɓe jettiyaka yo Allah haaɗuɓe aljanna wallahi ko worɓe ñihi toon worɓe tigui jano toon noon yanoɓe ittoyde caɗele gurdam mumen abbi yiɓe teddungal ɓalli mumen e teddungal galleji mumen e teddungal leydi mumen ɗum ɓe gabbino jaajaji ne wasa jaajaɗe woni toon ko wuuri ko yo Allah jaccini ɗum eɗen ñaago ɗum Allah ko heddi ko e laabi ko yo Allah moƴƴin janje kono wallahi ɓe nder duwonaji ala ko itta neɗɗo kala mo jiiɗa neɗɗo jogui ko poɗɗorɗe tati mbattena ille dañjude ɗe kanƴe fof e place goto weeɗani kono e Allah rokkima ɗum neɗɗo jogui koto foti hodde eɗo wawi hodde eɗo Allah hoɗni ɗum ƴe koɗo tete gooti ɗo poɗɗa hodde koɗen jibineɗa mawnuɗa so mboyanade tawama ɗo ne jaggay ande ɗo ɗin gollanaji wallahi nde on ɓummi ɓitten mboya
on fiite mboyde kono no mboyi weli de en jiyata wala na bom no mboyi weli de en jiyata nde woni liɗɗi ha heewi gawri ha heewi kosam ha heewi jam jeeri e waalo jam rewa e worgo en jiyata ka ne jardo laatede kadi jeeɗen ka ɗum woni goo neɗɗo jogui ko foti hodde poɗɗa hodde koɗo jeeyaɗa sa dañi jawdi kala ko ñaami ko ɓi yumma ɓi bamma e denɗe ko ɓe ñamata e bokko ɓi bokko ma ko ɓe ñamata woni ko jofuɓe ɓe ko dereɓe gennol galgui kono noon mana guere amodi natti yooro ari ɓiɓɓe moƴƴi fof cardiri ene jawdi ruuji ene en dabbima e yiiɗade hibto teddugal men yo Allah holliti en noon ɗum de addi en da joogi en ɗo tan enen fof mbiɗa ha ɗum yen gueƴƴaɗo kolli ɗo mbimi meramen ɗo mbimi ñun ñëpp enen ɓeɗo fof rendina en ɗo tan ko gueƴ o on ngar subaka tan min ngari kihiɗe on gidi min yettade kono so gueejo joɓi déplacage seeɗa on jawtate min ngabbo on hay son naate gasko boyi min tawde on toon nde Allah wini ɗum ni ɗum ɗo ko hen jeeya ɗo Allah holnu ɗo mbawɗa hodde woni ɗo gonɗa sa remi daña sa ayni daña sa liggima daña sa ñamlima daña aɗa jeeya ɗon a jeeya ko ɗon ɗon kay aɗa wawi ɗon hodde saabu teddungal mane ɗon ko ɗon jiiyotoɗen yo Allah holliten ɗon ɗum addi Alaji Malick Sy Tiwawno yiiloɗo wawi hodde ɗum addi Serigne Bamba Toubani yiiloɗo wawi hodde goɗɗe e goɗɗo fof wuɗɗiɓe jiiloɗo wawi hodde aɗa ƴewɓe Allah hokkuma dewɗa men Allah tawa kam diine ma feewa ɗum gonɗa ɗo heggina ɗum diine ma tawa aɗa wawi hodde ɗon yo Allah holliten ɗon ɗo Allah honnuma noon aɗa jeeya ɗon yo a jeeya ko ɗon sa remi a dañata sa awi fuɗɗata en muuli Allah tiide koko metti ha maayi watti wiide ko dabareedi kono noon haydarde hay sa ñamdima heɓata kono aɗon jooɗi a yahani ɗo koy ko Allah joƴƴinma ɗon ko nande joɗɗayi ɗo ko Allah joƴƴinma ɗo ko nande joɗnayi ƴeewi yen ɓe mbawɗen hodde sen jeehi ko fullo ɗanninta kono ko joom artirta sagata ɓe kaldan min tinnoɗen e jangde surtout jangde aduna wawa yarude yeeso mukk so jangde tawa ay ko heewi non ɗum wiya ko anduɓe wallahi ko wona anduɓe wallahi kadi ɓe wona anduɓe gandal wawa dañede ay architecte mahɗa aduna o ko on wiyete alif lam ha saƴer woni Allah oɗo architecte mahɗo oɗo aduna ko o haalanta neɗɗo no wuudate e ngoɗo weeyo wuuro gurdam moƴƴam ɓura ana haaldata koye waktu fof e nokku fof guileñene jippi ha wattande aduna ɓura ana haaldata Ahmad Sukayriji wi ɓura ana hawa kulle manam badi in bada bi afsahi lafzi wa ahlal bayani bila raybin fihi wa fihi hudan wa shifaun wa sarhul jinani o wi kono hadal Moustapha bi tilawati so neɗɗo wiyama ko intellectuel o anda ko Allah wi te Allah wi konko woni taɓanɗo on ma fi samawati woni asmanuji konko tagani on ko woni leeɗele ɗum ɗo fof ko onon yimɓeɓe jeeyi nawe kono an neɗɗo o wastaɗanduka li nafsi an neɗɗo teguema ko pour hoora ka matiére baɗɗo fayida ka baɗɗo riche kono ka pour Allahu tabaraka wa taala an neɗɗo ɗum noon ganden wota pamɗinen koye men neɗɗo valeur mum no mawni kono noon neɗɗo ko tagat ɗum wiyede neɗɗo ko haqqille ɗon ɓuddurtumi ko jeunesse o kaldanmi de mi natti haaldude joni yimɓiraɓe ko jeunesse o kaldanmi gande gueɗe tati ko ɗe gueɗe tati gone neɗɗo ene waɗi ko wiyete awdu woni haqqille ene waɗi wiyete sahwa woni tuuya ene waɗi ko wiyete nafsu dari hakkude maɓɓe keɗe ɗe ko pulaar kalanmi pour neɗɗo wona neɗɗo pour neɗɗo wona neɗɗo sa debbo timmina joom galle ma sa joom galle timmina joom suudu ma pour gona ɗum noon keɗe ko ɗum konngol tettal haqqille ene jogui ene jogui jogitade tinde so rokkama ɗum kañum wawi foof holko woni jogitade haqqille gandal jogitade haqqille ko gandal
sahwa ene jogui jogitare tinde pour bonnude holko woni jogitare muɗum kañumno ko hawa belaɗe fittano nafsu noon nafsu ko wiyete nafsu ko nan ɗon fadi wiyete noon capital hono Dakar ko ɓernde nde kala maɓɓe poolɗo ko kañum jeeyi capital o kala maɓɓe poolɗo ko on wondete nafsu o koye on wonɓe so tawi ko hawa o dakame de abbimo dakame wiyatma sa dañi jawdi ha heewi wiyatma ko rukkana gorde o rukkana gorde ɗum mbimi dakame pourquoi waɗa rukkana gorde ha pour min mbaɗi noos somi rokki hen janggo mi noosata wadde dakame fittanduma wurtatma e jawdi ma ko wata remdu hen hay goto woto rokku enɗam ma woto rokku miskine woto rokku hay goto pour ɗum pour janggo sa sohli taw ene ɗon en jooɗi koye ɗum ɗo dakame wurtatma kono haqqille wiyatma kan a ñami a wottima ha de jogui 1000 francs goɗɗo miskinaji rokku 1000 francs ɗi ɓe mbi ko haqqille pourquoi rokkamo 1000 francs o yeey par ce que an haali joni konko ko ola ko ñami goo te jawdi ñiiɓaki janggo ne wawi an mbasa haala konko daña donc an tottumo janggo ne anda sa wasi sa yi tottuma ay haqqille ko liggatma haqqille ko soldat fidel meeɗa janfo neɗɗo taw neɗɗo jooɗi peeɗo helle haqqille ɗum wona binde gandiduma ɗum moƴƴani ay nguyi ko moƴƴani hay gudduno andi nguyi ko moƴƴani jinowo ene andi jina moƴƴani ñohowo ene andi ñoore moƴƴani sabu somo ñoho omo wawi e balade mo hono feeri sa fo yettitto ko nanine dirmo fo tikko ko wonata omo andi moƴƴani ko an ko mawɗo tan no suuɗo kay nandi wala ko barki ɗo goppi ɗum ceeɗo yaaki ko moƴƴani ko wona bindi kalten moƴƴani ko haqqille e hoore mum Allah haaldata o haqqille ay saɗa haalde no gumani diine aɗa yiɗi andidemo Allah no woodi so haali ɓurano ndewa dow ɓurano kon ko wima ko Allah ala ko wima ko Allah ala ɗum waɗi ko Allah wi fo ha to burhanukum in kuntum burhan ko dalilu aqlu burhan wona dalilu bindi aqlu woni burhan kala haalde neɗɗo mo gumani naɗa Allah wona haalamo ɓurano sabu jaɓani naɗa Allah ko ne adam ni sabu Allah wi ɓuyo ha o jaɓani kaltama koye dalilu haqqille ha waɗa ko convaincu o jaɓoy ɗum ɗon ko ɗon jiɗɗen yewtude ɗum ɗon ɗon neɗɗo timmowo neɗɗo o jotuɗum wi harde e weesu mbote har deydo e weesu mbote tinnuɗen hakkude gorko e debbo nen ko timmodirde kala keeɗɗo eɗo foti hedde ɗo an ɓuuri kono gorko tawede ne waɗa hootande gorko tawrede kiris cross tuubo yor nees betti guurade ha ɗesa memde leydi malum to bamma cikkuɗa keeci ki wawa jaggude tuuba ene jaga jaggude galle keeci ga jaggata tuuba wawa roɗade galle ɗum onon sagata ɓe ko onon jeeyi ɗum yonti ane hersini bamma dawdon e guese ne hersini bamma dañmaɗo foti dañjama ɗo ha gayna ronkay e ma tan ya lomto ɗum e galle ene hersini sagata galle sagata ɓe ɗiɗi e galle sagata tawi e galle koro gaynuɗo ko baba gaynanno gacce kayno ɗo kay en kay seɗe ay ko pulaar wiyata ko jidde gueɗal pooli askal bonnoje ko jidde gueɗal pooli askal bonnoje katantina dawgal koɗɗo bamɗi ndimdete ha tedda rawaɗo sakkone ɓotta huɗandu Allah ko wattinma ko gacce meɗen yogas ene heftini e men yoni jiminɓe sagata worɓe waɓe men poti serde basal yo Allah ittane ɗum sukaɓe rewɓe ɓe tinno ɗon suure ɗe ceerno haali ɗum nani woto cikke aduna woni jolde wiyede omo konko ko jolɗo koye temps o woni yewɗo jolɗaɗo holto no guila ma arde denki yewɗo jolɗaɗo de kono ala joni kay mi alani sukaɓe yimɓiraɓe no ngala hen ɓe foti mi alde ɓe a tawat ni oneno suyi soodi cité gos nan toon inɗi koko toojete tan go fof yiɗi wiyete ko mbomiri aɗa jogore wonde ɗum aɗa jogore cikkoɗa inɗi nan tan toojama ƴiɗa inde fof nan kabbiri an ɗi muyni eɓe doni ngoppe lakko han kadi kono ala ɓe ƴargino tan pour ha wiye holɗum
ha yo ko baddo jami kun no fan ala kadi ko watte huuti en dabbe so benni en ididam be dum jumba en idi so benni tan wuttu boobal ko fonno wonde nder suudu ko fonno wonde nder wulire ko sada ƴeewoy ɗum ko ma caɗele fof mbaɗa joni koye boowal tan fawa ɓe mbi ko ɗum woni avancement walla ko an tarde gongo e gongo ko an ƴettude cuɗari mum mbaɗɗa e boowal ñamde ɓuuri hen welde ko cuurini de so tawi gorko gonɗo e mbedda kañum e joom galle ma poti e terɗe ma ɗe enɗi ma nana boowal guttude en e boowal sene yaaha ene yerɓina elle tan goto gurtotata ko hulde teɗe fof en gandi ɗon so dilli eɓe jogui koddiɗo so jallo ɗen tan siftoto koddiɗo o fulon siftoreta koddiɗo o mbiya ya wona jaam mbiya noon ka cuuriɗo mbiya ya jibin waɗiɗo jogorani wattande konngolande moon yo Allah sembita tinnuɗe wallahi so wonano ceernaji wonen caggalam temedere konngol mba jogi ɗo mbaɗa yiɗi yoppude ɗum kono ceernaji nan caggalam ko poɗɗo yewtude kako poɗɗo nafte ko nafowo kadi min beltima e duuɓe ko wayra ɗo ko kono Allah wurni en ha en garti ɗo almuɓe min beltinima on tinɗe jagge e madu hunnabi kala daɗɗo ɗo ko ɗum dandi ɗum kala gonɗo hono ɗum waɗni ɗum sen ƴeewi mawɓe Sénégal ɓe bindani ko heewini e defte kono noon kala ko binno heewi famɓe fof ɓe bindi ɗum koye jaarode annabi ko hen ɓe bindi ɗum Cheikh Oumar wi o wi a yaɗɗani bil irfani haqqi wa ahmadi wa nayli ridwani rabbi wal habibu musammadi wa nayli najati wan naim wa sarmadi خذوا في امتداه الهاشمي محمد شيخ عمر kala jiɗɗo dañde gandal Allah lamgal jagge rasulullah kala jiɗɗo dañde weluyo Allah jaggu e rasulullah kala jiɗɗo dañde neema abada jaggu e rasulullah kono hono gaggeta rasulullah o wi juuɗe rasulullah ɓe montude rasulullah ɗo noon ustirtumi o wi min noon Cheikh Oumar e dendagal coppanɗi sa yiti Cheikh Ibrahim sa yiti Alhaji Malick Sy e sa yiti goɓɓe heddiɓe o wi minen ɗeɗo de wonko min dañi e jaaro rasulullah sallllahu alayhi wa alihi o wi konko Cheikh Oumar radiallahu taala anhu ulumun wa asrarun fakharna bi nayliha wa mawaida asrarin khusisna bi ahliha وفيدات إرفان زهرنا بوبلها دفونا به فوق البرية كلها فلا غرق يخشى علينا ولا لغو Cheikh Oumar radiyallahu ta'ala o wi to ko gandal Allah gongo re gongo tawi caaxaan ala hen minen yimɓe Allah ɓe min keeɓi hen ko guli wulte ngala o wi doctorɗi ummotoɗi dow asman ne tello ene gaddi gande alliyankode min kirtinanama hen dongle mawɗe o wi so tawi ko iwole gonno ko deba gariɗe min keeɓi hen ɗi ganduɗa ala jolol ala nadde ala tulde so wona taw ndiyam ɗam yettimo toon o wi teso ko waɗi min noon e hono yam ɗemɓe wurɓe sufirma ɓe min bangguima e aduna o pop min bangguimo e dow diine o pop emin jaggi e gaworɗe rasulullahi sallllahu alayhi wa alihi min tacci maaji luggi tawa kewɗe barode annoraji kono noon min kulani yoolade hen sabu jaggude min e jaro rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam wandiraɓum Thierno Mamadou Salif Ba ɗo hankkadi lanaka ari ha yettimo ɗo mbeɗe wiya tan yallorken tawtede o saaha wuuri mbeɗe wiya ɓesgu men ɓesgu Mboya ɓesgu Fouta ɓesgu fof wiya Allah uddit te waɗa ndenako noon
bravo moɗon ɗo ɗo gonɗon ɗo o goppani diine mon o goppani moƴƴuɓe mon bravo moɗon kono ɓeyduɗe ilal amama madlubukum amamakum jaare yeeso yeeso ene yeeso men ma en gandu jonde ko woni yeeso wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad haqqa qadrihi wa miqdarihi hadi fa'fu anna mina ñaagi onon dental ngal fof kaalen ɗum allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna amin ya rabbal alamin soxna Aïcha binti Seydina Abi Bakrin radiyallahu anhu namdino nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wiimo so tawi Allah hoddiri mi fotti e jamma laylatul qadri ko fotmi ñaagade Allah nelaɗo Allah wiimo so tawi Allah hoddiranima a hawri e jamma laylatul qadr yaadu oɗo duwa ko o wiyanimo yaadu risque o wiyanimo yaadu jurde balɗe o wiyanimo yaadu cellal ko afu tan e mahfira o yamirimo yoɗam nde wonno bone neɗɗo fof e tooke mum e kiite mum ko bakkat caɗeele ɗe neɗɗo dañi fof ko bakkat saabiɗum e makko so tawi Allah yaafima neɗɗo o mutnimo tan e nder maayo yurmede makko o malama aduna o malama laakara kono kala ko neɗɗo wawi dañde so dañani weluya Allah subhanahu wa ta'ala ko men yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim alqalbu salim noon woni qalbun salima min almaasi wal athami wal dunub ko nden ɓernde tan woni ɓernde hisde nde ngannduɗa nde ko kayre heɓata nafoore yawma qiyamati nden noon yo Allah rokku en ɗum ɗum waɗi ina jeeno e duwawuji nelaaɗo Allah allahumma inni as'aluka al afwa wal mu'afata ad-da'ima eyi al afu wal afiyata Seydina Abbas ibnu Abdul Muttalib wonde nelaaɗo Allah wimo baba janngo yafadam komi garowo galle ma nelaaɗo Allah ari wimo ya ammu ud'u wa ana u'ammin duwo mi wiya amin Seydina Abbas wimo ala to an woni nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam an de foti duwade o yimo kala duwa mo mbimi amin Allah nan amin o kono noon neɗɗo so tawi ko malaɗo Allah longinat ɗum feere Seydina Abbas wimo nden noon maza ad'u holko ɗortomi o rutti haajo o e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo Allah wimo ya ammu sal min rabbika al afiya ñaagoy jomiraɗo tan jam al afiyata o wi as'alu min rabbi al afiya nelaɗo Allah wi amin dendagal jedukaji gonnoɗo e galle o wi amin hay kuɗi ɗi hay leɗɗe ɗe fof wi amin ɓe mbi barke on duwa o rewi Seydina Abbas ibnu Abdul Muttalib ha dawlal islamiyya arti e nder ɓesgu makko caggal dawlal umawiya tan ko a dawlal abbasiya kono noon afiya mo ñaagi o nelaɗo Allah firti ɗum
عافية كتيكودن كو وي العافية الرضا بقضاء الله مطلقا كل من عافية جم ونكلكو الله هدري تنويلما جندانغال كلكو الله هدري ويرما ثم عارف بالله أوي فقد طاب بالي على كل حال بوصف الجلال ووصف الجمال أولو جمانون كن بيدن هنكو سلام هي حتى مطلع الفجر إنن كان آمن بشيخنا أحمد التجاني إنن انتمپنا ليلة جمع ليلة القدر إنن جمع من أوكو ليلة الختم انت من الهن كاملة جمالين إنن دو كون شيخنا أحمد التجاني بني ليلة القدر سبو في كل يوم جمعة وكل ليلة ليلة القدر إنن تجاني ينكو بكرون بند شيخنا أحمد التجاني مين مفادتا يونترندي نيلو مغورد ويكو أولوني الجمعة من يونترندي فوكو الجمعة يام مفادتا كدي جمع غورد ويه أو جمع وني ليلة القدر من جمع دي فوف كو جمع ليلة القدر سبو خير من ألف شهر يا كو ديوال الله دومي تيمنتي جيرتي إلبي كمان جيرتي إتاتي إلبي ناي دوموني ألف شهر أم كي كرني جمع صلاة الفاتحة لا والقوتل أهبي كبري ألف شهر لا والقوتل حق قدره ومقداره العظيم هاي قوتل عند فرد ممسونا الله تام هاي نلادو الله ني عند حق قدره ومقداره العظيم سبو نلادو الله عنداني فرد مم كو الله تن عندي فرد نلادو الله كون هاي نلادو وأن فرد مكو فوجدك ضالا فهدى أي فوجدك ضالا في الذات فهدى أي فهداك بنفسك ندين ليلة سلام بيادو هنو هاي سلامو كسر شيخنا أحمد التجاني شيخ محمد هذا عندي سلام يو سلام كتيمة تدي كيفان دي جيغو بيغو يو أحمد كتيمة دي جوية تدي 53 fois 7 نوكات ماكو 371 سلام كو أحمد الله بجيري دي ولي نون هل أحمد اسمه في السماء أحمد وفي الأرض محمد ومبشرا برسول يأتي من بعده اسمه أحمد كنا تيرنا من قدنو ويده أحمد التجاني رضي الله عنه لما دي كسيمور إنا أنزلناه واتدي جود دي أدنا كدي كان كشيخ إن تسكا مانكو كلا جود دي وفني ما جنبه هين سواء إنا أنزلناه ولا لإله في قريش دونكو الحاج عبد الله ينس بامو شيخ الإسلام نابنا ببي مچير ماتيان أواوا قرآن kala ne julduɗa kala ne julduɗa ma janga hen suratul qadr walla suratul quraish o wi ñemtinmiɗo ne ceernam cheikh oumarul fouti alaji abdoulaye ñas wi iqtadaytu bi cheikhi cheikh oumarul fouti wa huwa iqtada bi cheikhihi seydi ahmad atijani o wi wa suila cheikhu an dalika o wi cheikh tidiane nde o naɓna o wi kala juulde nde neɗɗo jangi inna anzalnahu ma Allah jab nden ɗon julde nden julde kam ɓurtetade suratul qadr walla suratul quraish ɗum waɗi sa teskima mawɓe men ɓe ina famɗinde ɓe juurnuma taw eɓe peññini koɓe jangi ko soɓe tuggi dow ɓe tellolto ko inna anzalna walla ɗi ila fi quraish walla ɓe fuɗɗoro toon ɓe tello less kono heewani tan ɓe mbasan jumpude e suratul qadr ɗum fof wonko woni hen kono noon ceerno mouhammadou a jarama alfa marra
a findini a weltini a rentini a jertini a jangini yo Allah yoɓe sabu jamma laylatul qadr won gueɗe ɗiɗi tesketeɗe hen gueɗel gotel umma islamiya waasi andude laylatul qadr e zamanu nelaɗo Allah ko saabi ɗum ina selli nan to Bukhari e Muslim nelaɗo wiide ngare mi haalana on ñalawma jamma laylatul qadr ngare jama mi haalana on jamma laylatul qadr dendal ngal hawri ɓe potti jama ɓe juuli ɓe calmini somi suusi wiide wiwe jalluɓe ɗiɗo jalluɓe yetteteɓe jallo golle ceerno Salif wi ko jayɓe ɗiɗo dugdi e yeeso nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam dugdi duko ngo ɓurti deƴƴe ɓe waasi deƴƴude ha goto e sahabaɓe wi keɗo ɗe nelaɗo Allah haalana en laylatul qadr nelaɗo Allah wi ala Allah hayti Allah hayti mi arino pour haalande on kono sababu tuko kaari e kaari ngo waɗi Allah joni hayti yamirore nde o wi woto mi haalan nden ko foti janngede ɗon julɓe ɓe ngoton paagu maɓɓe e kawral maɓɓe e yiɗodirde maɓɓe e wonde ɓe neɗɗo gooto ɗum woni ko ɓuri himmude ko ndeke wasde hawrude maɓɓe ina wawi addande julɓe caɗele mawɗe ɗe ganduɗa hay goto antaɗo haaɗi addini nden ɗum ina foti teskede e jamma laylatul qadri julɓe ɓe haalane ko ganduɗa ko ina artira ɓe e nokku goto e koyngol gotol e funde wotere kadi hadis goɗɗo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi koɗo jamma Allah ina yaafo hen dendagal windere nde so wona tato aqul li walidayhi ɓiɗɗo mo ganduɗa ina gaaƴi ina aaƴi jinnaɓe makko ɗiɗo a haali ɗum woni probléme génération o joni sa yi barke almudagal barke ala hen joni ɓingu barke ala hen joni sabu ko wasde jabde hal feere hay dewle ɗe barke sa yi barke famde e dewle ɗe ko halfede nde woni ko jaɓaka aresat debbo ma a halfata ɗum daña ɓiya a halfata ɗum daña almuɗo ma a halfata ɗum tawde noon ɓe jaɓani halfede ɓe keɓata barke ɓe keɓata feere ɓe keɓata gandal ɗum woni probléme génération a kulli walidey rewi hen ko mudmino hamrin woni dorog woni cigarette woni yamba woni kala ko ganduɗa ina waklita haqqille ɗum waɗi cheikhana ahmada tidiani hadno en sinne o wi ina harmi sabu kañum fooɗata dorog kañum fooɗata sangara kañum fooɗata ɗendagal ɗiɗo bone o arti noon o wi wal mushahinu hol gonɗo al mushahin woni julɗo taƴiɗo julɗo hono mum julɗo taƴo julɗo hono mum aña ɗum so ɗokki ɗum junngo firtina junngo mum so wiyama wat feere pamodira e kaari wiya kaari mi taƴodire e makko aduna e laakara hay laakara mi yiɗamo yiide waliyasu billah kala julɗo mo ganduɗa waɗi ɗum e musidɗo mum julɗo on ne Allah yafota pour me oɗo jam nden en jangguide toujours fitina hakkude julɓe kam moƴƴani tan nden noon yo Allah wallu en yo Allah jaɓan en yo Allah yaafo en yo Allah waɗan en jam e leydi men ndi waɗana en jam e diine men o e laawol ngol
e enɗam ɗam. Amin ya rabbi. Mi salmini Thierno Salif Sy no feewi, mi juurimama mo. Ko mbiɗa ko e makko ko goonga. Kanko ko Thierno Fuutankoɓe fof. sabu man allamaka harfan wahidan fa huwa mawlaka. Kala Fuutanke keɗotoɗo mo to e TFM o tottima darsu, o findinima, o rokkima feere, o noddanima gando, o noddanima ceerno ma, o noddanima giɗo ma, ari haalanima. ɗiɗo ko ardon fadde sa noddi kam ɗon mi ara kala moƴƴo o noddat, o rokka ɗum micro, o wiya haaldu e windere nde, haaldu e leñol ngo. nden ɗum ɗon firti ko omo nafa dendagal julɓe, omo nafa dendagal Fuutankol. nden noon eɗen calminamo, eɗen juuromo, eɗen ñagonomo Allah moƴƴere, eɗen juuromo ɗo ha Cilol, to usra Thierno Hamme Baba, to usra Sherifaɓe Cilol. eɗen timmitina konngol ngol e Thierno Mouhamadou Salih. Thierno Mouhamad Salih, alhamdulillahi, ismu o tabaqa al ismu al musamma, Mouhamadou Salih ko noon tan, ko Mouhamadou ko Salih, on salahu woni e makko. hande so tawi are Leylatou ko waɗi o addani almuɓe cheikhna cheikh Hamawullah ɓe zigra ɗo, ko waɗi o waɗani ɗo photoji Sidi Mouhammad, te so noddino dendagal almuɓe cheikhna ɗo ɓe mbawi wonde Dakar fof ɓe gara ɓe noto. hande kamɓe fof eɓe mbatte makko hakkille, sabu min mbiɗa yaha e zawayaji ɗi, konngol mabɓe ko gotol e makko. Temtinɗa haala maga nder leydi Côte d'Ivoire, eyyi frontiére mumen Algérie ɗum wiyete Jiklo, eyyi jawi mabɓe mawɗo nan toon, ɓe gueɗi namdade fof mbeɗa andi Thierno Salif. Mouhamad Salih Ba fa tabarakallah. kono ƴeew sa ari e hadra makko, hay ni émission ji makko a wawata andude o ko almudo Cheikh Hamahullah, a andat tan o ko Fuutanke, ko almudo Cheikhna Ahmad Tijani. galleji fof tabarakallah o mawnina, o teddina, seeɗen ɗo fof o mawnina, o teddina, kala nodduɗo mo o noto. minen min ganda no foti laabi o arata galle, min ganda no foti laabi o arata e dayiraji meɗen e hadraji men. hay dental maɓɓe ɓe gari ɓe dokki kam dayira galla, ɓe jaadi e makko, ɓe gari toon ɓe mbaɗi zikruji, ɓe mbaɗi jewte fofof. ɗum ko pour holɗum ɓallodirde silsilaji e sanaduji e lawol ngol. nden ɗum no tindini moƴƴere, ɗum waɗi ziyar maɓɓe o yaha moɓe mbaɗno nden Cheikh Bara Doukouré no wuuri. Ceerno Madani ari toon, ñanden ni ko min nanten Ceerno, kono Ceerno o haali garal makko e weltare makko, kono noon ko ɓuri tengtinde garal makko ko fittanu Ceerno Mouhamad Salih, ko kanko ummini Ceerno Madani haw are dental. nden noon Ceerno yo Allah yo moƴƴere. nden an kay sa noddi jamma Laylatul Qadr ina haali, sabu ko salam tan. Laylatul Qadr o unwan mum ko salam, ta aduna o hande ko salam tan jogguɗen. hay tuuba koɓɓe ko salam ɓe jiɗi, hay ɓe gona julɓeɓe ko salam ɓe jiɗi, enen fof ko salam jiɗɗen. nden noon jamma o woni jamma salam. yo Allah rokku en salam. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. أحمد
وحدة كربلاء